Jagga yoro ko moƴƴuɗo ko jontaɗo machallah min gila mi woni suka ha joni min e yon ko minen tan yaadata ko gonga machallah mi andani hay goto kanko tan mi yiɗi noon jagga gorko ma no feewi jaggamo no tiiɗi waɗama sehil ma inchallah waɗama jaɗoɗo ma sa waɗi ɗum min de mi weltoto machallah allahu lamdo karim jaɓi tidiane ne t'inquiète même pas parce que ko soynata noon so ari foti ko jaɓɓede ko ɗum woni hakkude men yaro te komi jiɗɗo yaro sabi Allah ene laatu mum te konkone mbaɗa sikki a ñaani kam Allah o mo oɗo yiɗima omo yurnima ndeysan billahi o haalnima fof machallah wadde ko noon tan ɗum tahi noon ne t'inquiète même pas sallahu lamɗo karim jaaɓi a dañata hay tara ko ɓettuma hen alhamdulillah an weltima mais yorno haala kam haalama Tidiane ɗum de hakkude mon moom kilo suka ha mawɗo gila gonɗo sukaɓe ha mawɗon ɗum de hakkude mon moom ko jaam tan e salam tan e moƴƴere Allah yo Allah dandu mon e peeje kañum ɗum tan foti ñaakede te inchallahu rabbi Allah dandan mon par ce que ɓerɗe ɗe ko gotum andeni machallah mi weltima no min tamin weltima noon mi weltima no feewi mi wedda joni hande moom yerno wi kam ka garowo jami law duggal mami paylande fammade pala woni pala préféré ayi wadde nde mbimi yero ko paylande duggammi nde tan konko wi ijjam amom a yiɗi amen ha ganduɗa ko woni e ɓerɗe amen ɗum tahi moom hande moom darmi ummo seeɗa mi naata e waño donc mon jewtida sécurement ala probléme ok bijou mais nag mi weltima no feewi min ɓurma weltade te nawrata boisson an kay no oppumi ɗon tan mbaɗa mi arta o yewtuma feere kay wona Zahra ko ajja sehila waɗa aɗa noosa de wona noosde goɗɗum koye wuurde tan kono mi noosani aɗa wuurde en tout cas hunde woto heran kalanɗoma aɗa andi sahaji so gorko resi lembel tan mbiyata ko yeeyi omo fayi ko banggue ubiyen yaari ko banggue ubiyen ko way noon haalde kadi ko law par ce que haalde e neɗɗo kadi ko law par ce que min goddodirani taw hanki e hande kono sehlam mi sikkanno beelema koko gasno e aduna Allah no seeɗa cikkannomi beelema aduna koko gasno gas sowa boy go omo teeyi wullata e dewol wullata e nufram en fait différence makko an kanko e Yacine a yiyat ɗum automatiquement wona pour noon resi lembel tan mboɗo fata toon ou bien ko way noon kono an a majjani debbo a majjani jikku makko a majjani fofof makko so Allah itami ko satti jikkumi mini oɗo ko jab tan min dañata par ce que hecci hanke e hanke min jewtidi ko heewi ete kala ko jinmi tan wayat kono ko ɗum noon yiiti ɗum woni gilli noon
ha pay lawo para kasitare hanki o autre chose ha pay lawo para comme abortal wutima adani warñe do ko aljanna yo men fat payla o an kay mu yima jodi akomi si dundude ajjan Yasin min dal mi yillima kaalidu e galle he fof mais mi yiyani ɗum komi yino ɗum nela e tayeram to an neli ɗum Yasin an neli kaalidu komi ɗum yitnel e tailleur to addanoyo kam ñodulam go tafa jam e Yasin an eko woni eko mbaɗmami an mi ƴewtidima ça fait une semaine e keɓɗe poussiére soko mbiɗa haaldama a jaabotako kam ñanden ɗo tawmami e ɗo kaccittoɗa miɗa haaldama elle kalda ɗo mir an eko woni mbar ko jam sika jañi ko mettuma wona min fawma ɗum de jaaha e o pawɗoma ko mettuma ko mbadda ɗuma makko mais an holko mettimi an andi ɗum ala ko an kalɗo andi an andi ɗum an omo mi haldatate a jaɓani kam jaabo mi jaɓata jaabade neɗɗo ko force noon ay min a watta ko a watta ko mbaɗanɗa ha para ngara ɗo aɗa wayno wona an wonno min a wawa yaade aduna he komi anda mbeɗa andi kay ka daɓɓel heewa peeje kono min ko pewnuɗa fof mami an mbeɗa andi haɗani ko jimno noon ya réglu haɗani ko kalamami ko ganda hoore ma anani min mi wona guiƴa min komi a wawa wonde guiƴam min komi kilifa ma a wawa wonde guiƴam famɗumi komi ɗum mi dañata waye noon mo respectani joom galle mum wawa respecte mingel joom galle mum an Yasin ɗum ko haaldude ma noon foti de mi dogui Jean mi dogui Paul ala komi waɗani rien ko gonen e jaam an ɗum mbarko jamma kala ko jeeɗa kam noon miɗo wawi sodde ɗum mi haalanma ɗum noon an hay Amadou o arɗo hecceng ina andi jikkuma an arɗo fo nawma ay an mi haalta haala ma sabu an ɓiɗani somi accani mi yahat police mi yahat police te mi yiɗa toon yaade ayi ñande deppuɗa noon ha natta e gueɗano ayi tañde pisine wawde lumbade ɓuuri ɗum goles paɗa somi wima noon ya gum ɗum hoto eto ni nanda koye handinde hoore ma ar mi haalan kono mi aa ko jinmi aɗa ko jinmi ko jiɗɗa mbaɗa kam no mbaɗmami ni hono mbaɗɗa kam min a watta ko mbatta ko ha para ngara ɗo waɗa kam naññe min mi waɗani de mi waɗani de ko an waɗi naññude mi waɗani mawni wimi ko mbiya fatane min mbawaka min mi wiyanma pat a yeɗaka ma hettude mbiɗa haalana ay ko okkuma ko ay ko mi jibinanima ni jibinanima ni jiɗonel hetto mi haalan ma salil mbiɗo ko nelɗa a jibinani yaran ko waɗi haalata mi wawa ma kam hetto noon ay ko potmani haalande ko force a hettoto mi nena ɗum ay ko okkuma ko nawliraɓe an liggi ɗum debbo bonɗo o mo gonɗa poɗɗa wona galle respecte ɗa gorko ma respecte ɗa mawniɓe gorko ma e sehilaɓe worɓe ma mbiya mayde a waɗata ɗum jikkuma baɗal ma bongal addanma nawliraɗo te nda ayi ngal kusngal ngal jaɓɓuɗa ngal dawɗo o accani ngal mi wi'anima ɗiɓmel ma dañ taɓɓel ma dañ nayɓel hay joyɓel ka dañowo wawi noon tan ay ko woni ko yeeso firtu guite daɗani yitere min wima noon ma dañ ɓe mbadduɗa wona min ko laaɓi kalanma a waɗa feere daña gorko wat feere jiloyɗa gorko aɗa raɓɓiɗini darde min mbiɗa haalde ma men bonno salifam min onon mo max tan mi wawa fogol mbawmi ko yewde mi yeeɓa ɗima zarayam hayo zara debbo jontaɗo ngelo baris debbo mo jinmi hayo sehilam habibam ya wonni bik hayo zara seri yaroso adañi gorko moƴƴo zarayam mi ñaguima balɗe juuɗe battane moƴƴe yo Allah fewnu joomam ya barke Muhammadu ya Rasulullah yo Allah fewnu joomam mbiyana amin ya barke Muhammadu ya Rasulullah zarayam hayo zara
mbaɗɗa tampere aɗa selli aɗa selli jam nanta woni passé ala ko mawɗum yettude aɗa selli mi yewni min ɓuuri jam tan yettude jam tan kay mawɗum ça va bien ndaw ko jiɗanmani ayi Allah ne seedi mi weltima ngel fof ka diwiɗo saabu ɗum an ka debbo moƴƴo ka ɓumnuɗo ɓerde anda woni moƴƴo min jiyani ma ko boni e ngal ɗo leegal kadi an ko ɗum tan kantuɗa dañde ndeysan kadi mi ari kewo en jeyndirani eyi ko goonga en keɓani winde noon ko jamanu ari ɗo ko jontaɗo dañata jamanu ma o jiɗɗo dañde ko dañƴa ko dañata ɗum ɗo ndeysan weeɓani dañde goonga sax nanngu hen ha tiiɗa ka Aɗa selli jonta wona? neɗɗo heewiɗo woni jool taw ala haqqille kono an kar machallah foof ne yaati mi weltima e gueɗe ma noon merci beaucoup kono noon a dañi gorko moƴƴo o mo heɓani ɗum fonde wiyata ko ala ko heeɓi o hande gofoni titorade ɗum o yaro machallah machallah haqqille e needi e foof o nawdi machallah kadi ko gorko julɗo ko moƴƴo omo teddini yimɓe neɗɗo fof mo teddini ɗum aɗa andi hunde fof ko teddugal ɗum tagi min hande mbeɗe welti ndeysan mi weltima noon an hakkude moon kadi ne yooɗi Ah bon? kar machallah ko jolfo wiyata ko lawla cat min weltima noon hoto bon law kono yero mi weltima est ce que taari koko babba debbo machallah Ka moƴƴi. debbo ko ni wayata Mi weltima. ko limi e yeeso ko wongo hinere kadi debbo ko boɗejo kono debbo ɓawla tan ha wayno dikkuru ho wayru ni hay goto yiiɗa mi weltima noon machallah mais aɗa selli wona wallahi ko mawɗum Selli. yettude Allah ko arnoto tan duwade e dewgal ngal yo Allah fewnu habibi comme ko ɗo hoɗi minen mbakki leegal woɗɗa hen koɗo hoɗi sihla moƴƴo mi pottata ni mais ko moƴƴo ala annene yara ɗum kay ɓurti ndeysan mi weltima noon sapulla yara hayo jontaɗam yo Allah aynurena yo Allah surbobo ya barke Muhammadu ya Rasulullah mi duwimi mi ñaguima sabu ɗum ka sehil ka giɗo alay sago mi duwo mi ñaago Allah jaabo on jarama mi weltima merci beaucoup Allah yi golle moɗon mi weltima hande noon merci beaucoup wallahi mi weltima kono moƴƴuɓe jarama e jam bismillah ma a mba wonɗo jahanmi ɗo joni ah d'accord aɗa tan programme uji ɗi ne mbayno leydi kadi sohluɓe ɓe ne mbayno leydi merno duwade tan ah merci mi weltima eke a jarama mi weltima merci noon. beaucoup mi Yo salmini Allah yimɓe maɓe galle nan so Allah mi salmini sukaɓe kono ma cinnoyo o gorko noon sallah jaaɓi kono machallah merci mi haaldani bonka tu es gentil o tarantini ɗon kare o ko ɗo hoɗi e leegal ngal rani non mi andama par ce que ko min pottat tan o yima kam kalkunami tan mi tottamo mbaɗande mariage o bon o wala noddu tan maɗande o ari kam o wiki yiidi kam paɗen ko ɗum tan est ce que aɗa andi ko sehil yasin yasin hono yasin maɗa o mo jiiɗa ɗo heewani yaltude galle galle ma to En cikkanno ni ko alhamdulillahi rabbil alamin Mm. allah de wawi moƴƴere o debbo de ɗeyto balɗe tan min potti ɗeyto balɗe tan o wi kam mi yi Yero Sow e damar galle ma joom 4x4 ɓaleejo o menda giri o mbi on no 4x4 ɓaleejo no wawi wonde wona min ƴewata o wi kam Yero Sow mbimi an mi anda so holon gonɗo Yero bon ndeno mo yiɗi faami la ilaha cey ɓe yimɓe wona joni o faami joni o faami la ila o faami kay nden hawa hubbade watti fota téléphone o kadi kalɗa e yam min haaldema par ce que message oɗo gonnami heɗade han hannde ka gujjuɗo oto bamma dal min fota ɗiɗo vocal uji kadi jewten c'est normalement tan comme une minute Hein? ko copine woni ko France kecce tan o haalata ayi
an hande mbimi ka gojjuɗo oto bamma e kaali ɗum min ala komi suusa wadde an aɗa andi kam so paawo jaɓani kam sodande oto rek mo wujja oto makko no jaranma wa mais bien sûr koy ala haal mais au fait aɗa andi wonko jinnomi yewtata j'espère que tu vas pas le prendre mal parce que en ganani ɗo hande pour nduken walla des trucs du genre fami min jinmi tan hunde affaire goto tan muskame ma le fait que aɗa yawi secte pourquoi aɗa yawi secte en tout le temps parfois ça waddi ça dañdi probléme e galle mon et tout ça ça yi kam après fof ke dowo mbattata ɗum te min je n'aime pas ça parce que aɗa andi goto fof no jogui jikkuji wona aɗa jogui jikku mbiɗa jogui jikku te parfois ça réagir non min aussi je peux réagir autrement te nden welata wona min jinmi tan ko gacca on jikku change a ɗum ok aɗa andi mi salaki ko kalta ko faami mais des fois kadi il faut paama kam ganna neɗɗo fof eno nehira faami min waɗa saha ni mbaɗiranmi comporte ni mi andat boom je me comporte mal mbaɗanmi ni wona lawol par ce que mi yawata segde e truc naatiɗo yaltiɗo aɗa faama mais ko ɓuurino hewde ko yayam aɗani yimɓe hewɓe ganda min no mbawmi wade foof ko yayam waɗi kam noon min kala ko jiɗmi yayam no yiiɗi hay somi dugde e neɗɗo hayso tawi ko min tooñi yami wiyat ko on hayso tawi ko on tooñi kam yami wiyat ko min tooñi faami anen il faut paama mais an a sikkani a dépassé on ɗon âge ɗo goto foof yummumon no nehiri ɗum mais sa yeehi ha mawni an ƴetta responsabilité ji hoorema awa an tu sais que a continta toute ta vie aɗa wonde yumma e bamma wona tu dois fonder ta famille min ɓe yi avenir min pour min e ma t'en fais pas min mi haalnima aɗani min ko ɓuuri kam welde e ma e ko ɓuuri tahde jaggumami ko an tan dañmi mo ganduɗa haalnata kam gonga tawa yiyani ko joguimi walla no mbawmi te kala no mbawmi waade aɗa yiiɗi kam faami konko kalɗa ko momi woppu hen hakkille te momi eto changé min sam mboɗa andi no mbawmi ni c'est pas bien vraiment tu vas le faire pour moi je vais le faire s'il te plaît je vais le faire promets-moi c'est promis momi waɗɗo d'accord et aujourd'hui on va aller où to jiɗɗa yaade tawi ka gujjuɗo oto woppu haala wujjude ɗum ko jewdi babam ko min jeeyi haal rek jewdi bamma ka gujjuɗo oto aɗani bamma sodnanima oto mbiya haal tan to jiɗɗa yaade hannde point des amis ɗiɗi yaade to jiɗɗa yaade liɗɗi tan jiɗi ñaami sa hande sa yiɗi walde boom en mbaalat walde boom sa yiɗi walde moom c'est trop c'est trop a walata ko tawi nde hen tan garten ha acci moƴƴi min de ko mbiyanɗa kam ko mi yiiɗu hollo ko mbinɗa yara ko fo mi yiiɗi itaram tekku ha galle mabɓe tawmi ko yerone lelna e o marla ɗaɗa ene wertana ndi kaccari mi meeɗa ɗum yiide aduna gila noddumomi téléphone hanki jamma o wi tan ko mayde makko ɓurani mo ƴettude téléphone o nden tan laaɓami no maydam laaɓirimi ni ko toon o yeehi an ko ɓanduma won liste kar ma kono wallahi ma o anda ko mine makko ko toon o waali toon o fini o waɗana ndiɗo kaccari mi meeɗa ɗum yiide aduna kono andi ko jimmi wiidem ummoye jonde sa ummake e jonde ganda yero han kadi o debbo ko nawɗo ɗum holi on kanko kay a ummoto e jonde ko jimmi wattandema hen tan yo hurto ay yo hurto jabɓuɗa kam koye ɗemgal min hanki jamma mi ɗanaki ha Allah o weeti ko ɗum mbalmi miijade saabu gawlam ko jinmi wadde ko so hurtaki ko ari ɗo min ndendi jonde min ndendi ñamde e yarde mi wawa wadde ko jinmi wadde ko an ko jiɗɗa wadde ko sa daraki hen min mami daronoma mami daronoma par ce que an sa ummaki e jonde ganda yero ko nawaɗo ɗum noon an da wawa nadde foof ha keeɓa yer min mami natanma ɗon par ce que min wonko jarani kam hen ko heewi mbimi min dañani ko ɓuurma ko an woni sekilam min ko jaranma fof ne jaranimi ko ɓuuri ɗum saabu nde dogdanmi e yoro amin jana amin gummo amin jaa amin garta nden taw mana ɗani gorko anda ɗum eyyi anda ɗum kono min kam mbeɗa andi eyyi ono aɗa andi ɗum wat feere daroɗa ay ko jinmi fewnude ko ma debbo ara hurtoɗo plan B mo pawanmi o ko nden mbawanmi wadde ɗum ha no jiɗirmi ni ɗum ɗon noon a daroto hen so yero ari ɗo a funtarmo ha wawa addude debbo daram min kam mbiɗa darma somi wima mami waɗa a jaaɓi walla a jaɓani mi jaɓat kay ante ko kalɗa fo mi jaɓat hay mo yaani fowru nani ŋurago muɗum wallahi min jeewo
kala mennoɗo nande yero nawliri ma nan o luɓori kam wuli seeɗa hannde machallah bon Ousmane ari Ousmane e waɗi man dabagal waddi oto waddi oto e wadde miɗo mi yaha aɗa yaha nini ko woni sona komi jeeweteɗo tan mimi yeewe de balɗe ɗiɗi wona haydara balɗe ɗiɗi wona e dare hay ma kono min koye dare yam Salam alaikum. aleykum salam maaleykum salam ça va sante mo hira saw mbaɗɗa mbaɗɗa aɗa selli ɗum waynima yiide mboɗo mo ni tan ça va bien mbaɗɗa e tampere an a acci amen de hanki mi fadima o hanki mi fadima mi yiyanima ko tagui ɗogɗa ko dogɗa men de baɗɗe ko oriyoyi layile wona gogo irwanima barke Allah ko kanko wi ko woto arnoɗe ya jooɗo e galle ma mi faami sa haali haali gam ɗum dow par ce que mi namdima kumbi so wima woppa hono haala kumbi tan ça va bien ay alhamdulillah aɗa machallah jaam mawɗum yettira Ça va bien. mawɗum no feewi machallah alhamdulillah min noon mi ala jonde gonnomi ni ko oui par ce que a dogɗo amen ala e tete gonmi ɗo ena ligguey jew noon ko goto question tan mi namdot ma mbaɗa weltima haalano so tawi weltima wona weltaki e ala ɗum haalano hoorema to weltima walla weltaki en diwi don en diwi don alhamdulillah en diwi ɗon mbaɗa jogui datima fa en mbimami en diwi ɗon wiyani min tan de e min mi weltima min sa weltima tan mi weltima ayca wadde ñallene jal wadde mboɗo may lawol an jooɗo to gomi ɗo ligguey o nan fadam bon ala temps no feewi won kam wadde mboɗen noon eya aleykum bis merci beaucoup merci beaucoup haade balde ade ɗo balde a jarama weltima e mami merci beaucoup ɓaynajo eyyi boy aɗa jooɗi ale madame sow ayi aɗa selli an balɗe ɗiɗi ɗo yaari jaam tan moƴƴere allah wona goɗɗum fof weeli machallah bon kono mi haranma gueɗel hono yero ala hono allah ala kono hono yero weeɓani yero ko moƴƴo omo yurmi kam machallah insan mi dañani heydara ko musique am an noon a yettima garage